weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay haydi to gurela oumar ly to diala to diofana to silla to hoore fonde to dabiya to kobɓillo to ciloña to nabbaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno aboubaydi kaw to ndulumaji dembe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie fedde avocat ji hujjuguintoɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz ɓe kolliri tigui wonde client mabɓe hono Mohamed Abdoul Aziz wona karɗo cellal e oɗo saaha joni ɓe kolliri omo tampi sanne to leydi Sénégal ko talata janggo o farba ngon foti notoyade commission an ogo halfinaɓe kay ko fate rewidade ittugol l'immunité parlementaire makko to leydi Mali armée leydi Mali holliri tigui wonde kay ɓoyatama ɓe leydi Mali armée leydi Mali ɓe ɓayini ɓe mawnini tigui ko fate manditare mabɓe wattore duuɓi 60 ko armée o tafa kedde Afrique jaɓɓodena ko musidɗo men Alassane Oumar Mbotia habaruji men jolam jaɓiri jayaten koto dowlaji teddude Amérique to leydi Qatar to leydi Russie to Ukraine ha to leydi Chine bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melka wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde danwal e ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe omo safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe sattaraɓe dewɗe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnan ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji e ɓalli ƴakkoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati o ɗaccinma jaaha haaju maɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma ko ɓurno ha ala ko heddi so waɗa oppiré joni joni so tawi on jokkori o rokkuma leɗɗe cetta hen ha laaɓa tawa prostate o seekaka gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui leɗɗe e fannuji leɗɗe gorago kala ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla muudateɗe a yarata hen seeɗa walla muuɗa hen seeɗa joni moosa no furi no furu fannu goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen ko leɗɗe urateɗe sa urima ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France a yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott to legal Samia ene huccite usine plâtre ene tawi ɗon miñi ko sa yiiɗi ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 41 05 13 85 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Ross Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ɗo wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tinno laaɓana reedu tintina ɓe tinano
mande ma sa keita ko gorko pullo hen bange ko mani ganke hen bange mande ma sa keita ko jogiido gandal memotongal jadungal e nundal mande ma sa keita gandal makko ɓuri yarude koye ngaluji cuuɗiɗi e leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama boxide ko nandi hen kala mande ma sa keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti e nder dongre Afrique to kanŋe yiilete to leydi Mali leydi Côte d'Ivoire leydi Mauritanie to leydi Angola RD Congo Mozambique to leydi Zambie dendagal leyɗele to kanŋe e to jama yiilete mande ma sa keita ko gandaɗo hen ko baddaɗo hen ñalade labtude ceerno mande ma sa keita ko ɓuri tengtude ko ɓuri hawnade e gandal makko yidde tengtinde nondal makko o namdata komo avance o namdata komo hoore kuɗol o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha jiira guite ma keeɓa ko jiɗɗa ko gadda ko kaldun ɗon mande ma sa keita ko newiɗo sanne jaɓɓowo masalaha o sali tan ko jamfa mande ma sa keita ene tawi oɗo saaha joni to Ségu e nder leydi Mali so tawi a yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00300 223 76 68 45 99 mande ma sa keita ko gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue labɗo gandal jadugal e nundal tawi kadi ko gandal memotongal mbaddem dando faade mande ma sa keita gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkorde noro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehdi mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehdi men saydou abouba jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ina yetta ene jarna dendagal ɓen kay tambiɓe jayne de ko wayno ceerno djibisi en ko wayno ceerno djibiso en docteur Djibiso en ko wayno gorel te e dendagal ko wayno Amadou Tidiane Diallo en dendagal ɓen kay waɗoɓe publicité ko wayno Mandama Sa Keita en waɗoɓe publicité ji e waɗoɓe joguiɓe sponsor kay jayde nde wonno radio et télévision kala jogoto ɗum ko publicité ji wondude sponsor uji ɗum noon min jettone min jarnoon ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen fedde avocat ji taw ko hujjuguintoɓe Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawteɗo oɗo saaha joni e nder kasoɓe ɓayyini communiqué mabɓe e nder communiqué noon ko hollide kay wonde client mabɓe hono Mohamed Wul Abdoul Aziz wona tigui karɗo cellal noɓe kolliri kadi omo tampi no fewi saabu ɓe kolliri ko l'état de santé de notre client et c'est aggravé ɓe kolliri tigui wonde kay rafi makko o ene irti no fewi ɓe kolliri kay e nder balɗe ɗiɗi cakkitiɗe omo tampi sanne docteur Kamal Ahmed ko spécialiste orthopédie gonɗo toon tawateɗo toon e nder kasoji to o waɗino arino noon waddemo visite o yamiri kay nde tension makko taw ko tension makko tawi ko tension makko artériel nde wawa tigui waɗede surveillé nde hakkillaji ɗi wonata hen no fewi o holliri noon wonde kay o holli kay wonde o pikkirimo ɓe pikkirimo toon kay o heeɓi pikkira beele kay Moussa Allah kam ene semoro no fewa ene semoro no fewi kamɓe collectif noon woni fedde hujjukintoɓe makko ɓe noon ɓe kolliri kay ɓe kolliri wonde docteur ɓe kolliri kay komo foti oppirede ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kay omo Moussalla cattuka no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen lana jollunoka lanniyankoɓe taw ko ɗanni suudu suuɗere woni clandestin en yuunoka e nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie ka yuuno noon ko ñande 16 lewru janvier gonɗen ɗo waɗino fodde 50 neɗɗo wasɓe hen pittali men e nder ɓen 50 mayɓe hen 49 ko Pakistan naɓe ɓe paano tigui koto île biteɗo île des Canaries ɗum noon en tawe e nder leydi Espagne lana ka noon ko guila ñande 2 lewru janvier 2025 nde gonɗen ɗo ko ummino tigui leydi Mauritanie e ka jolluno 66 AD ka noon ka waɗi noon fadde balɗe 14 walla balɗe 15 e ka wuubo e ka majji e nder maaje kadde ko renoɓe maaje kadde noon taw ko leydi Maroc kañumen tigui idi yiideɓe ɓe mbawi fabade noon hen 36 neɗɗo tawi ɓen 36 fabaɓe hen nogas ɗiɗo ko Pakistan naɓe ɗum wonno ko ñande 15 lewru janvier 2025 ndu gonɗen ndu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema gonnoɗo e jillu mum to leydi Allemagne tawnawnomo ko tawtoriyede forum tawi ko forum international de l'agriculture on forum noon joɗino tigui ñande 16 ha 19 lewru janvier ndu gonɗen ndu toon to Berlin kañum woni lamorgo leydi Allemagne o arti noon alkamis alarba o arti tigui alada hanki o e nder Nouakchott lamorgo gendi makko ñande alada hanki 19 lewru janvier o arti e nder Nouakchott lamorgo leydi makko omo yaduno noon kanko mome Oula Beybal ministre de l'agriculture o omo yaduno e jillu makko noon biteɗo Abdallah Baba Zeyad on kañum woni directeur de la planification et de la coopération to ministère de l'agriculture ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde towde e ittoji scientifique o waɗi erima dendagal ɓen étudiant taw ko janggoɓe to université e janggoɓe kadi tawi ko keblorɗe mawde towde no fewi ko fate professionnel ko fati tigui e ko wiyete formation professionnel ɓe mbaɗama eran kamɓe kala noon ɓe mbawata kay windutoyade ɓe mbawa jeeyede kay windutoyade to kanam woni tigui to caisse nationale d' assurance maladie beele kay ɓe mbawa newnede kala saaha so tawi ɓe cohli safruji holliri ɗon ko ñande aljuma no gasene lewru janvier ndi uddata haala palantewel udditanogue kay wonande ɗiɗon étudiant ji ene mbawata windetade
janvier tona to kanama ko gila siftinde non ko gila lewru novembre 2024 laamu ngu hollirno kay ngam yidde kay wallude ɗoftude étudiant ji ɗi hoybitande ɗumen ko fati e gurdam ma waw winditaɓe kamɓe étudiant ji ɗi kala e tawa ko catala bitegal kanam woni caisse nationale d'assurance maladie ha joni habaruji men ɗemgal pula sen mimata leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen jande jamma asetta sappo e jeetati lewru janvier ndu gonɗen ɗum ina weta sappo e jeenayyi ene weta aladanki sappo e jeetati lewru janvier wuyɓe ɓe hinde braquer uji ɓe jillima hôtel biteɗo riu Baobab on hôtel on tawate tigui koto nokku biteɗo Sarena wuyɓe ɓe noon ɓe tawi toon haalis kewɗo no fewi ɓe jaadi hen saabu haalis moɓe jaadi o ene qime ha sappo e ɗiɗi million ete sappo 12 million 100 mille francs CFA woni sappo e ɗiɗi million e fayi ujunnaje nogas koɓe tawi toon ko ɗum woni koɓe jaadi hen wondude e gueɗe kewɗe taw ko gueɗe pajiɗe no fewi e nder braquage he kadi auto ji ɗiɗi ɗi hindi pick-up tawi ko darinoɗi e nder hôtel o ɓe mbawi helde vitre uji mumen siftinde on noon hôtel Riu Baobab ko hôtel mo Macky Sall wanno ɗum inauguré toon to nokku biteɗo Sarena hôtel o noon e nde udditande tawi o jogui hattani ko Allah nden udditande on waɗi temedde joyyi e nogas e ɗiɗi chambre tawi ko gasɗi hôtel o noon golle ɗe foof gasi ha laaɓi kay o foti wadde ko ujunnaje sappo e nogas nayi chambre on paami tigui ko hôtel mawɗo no fewi jaɗu golle ɗe noon ko qima e makko ko capanɗe jeenayyi e ɗiɗi milliard taw ko franc CFA ko ɗum woni tigui ko fewnira oɗon hôtel o noon ko hôtel kay touristique en beele noon kay nguɗon jangu kay ma addana touriste men kay wawde jokkude arde makko walla ma jogo kulhuli ɗum ko namdal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Mariam Faye Sall ko ex première dame woni tigui joom suudu hoorejo gonnoɗo hoore leydi Sénégal hono président Macky Sall gonɗo eɗo saaha kala toona to Maroc kanko e famille makko noon o seedama noon kanko Mariam Faye Sall hewɓe kolli tigui wonde ceedimomo ɗeɗo balɗe kay entere ɓeɗunde o yiyama e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal o seedama to galle Siley Sy biyetenoɗo Siley Sy toon koto legal Gastor arno omo ari noon o arnoɗunomo toon noon ko yettinde duwawuji makko ɗum wonno tigui sababu jillu makko e nder Dakar ko yettinde kay duwawuji makko caggal kay jaltugol aduna oɗon biyetenoɗo Siley Sy toon to Gastor o hollirama kadi o yiyama o yettini toon duwawuji makko to ganggo Siley Sy to galle Siley Sy jaltunoɗo aduna kay ko ɓoyani ko o yiyama kadi to galle député goto tawi ko député mo wallu takku wallu o yiyama tigui hono biyeteɗo Fabi Matta Mbacké basnoɗo goto e jinnaɓe mum tawi kadi o ari yettinde toon duwawuji makko ko aljuma ɓennuɗo noon ko nden tigui o ƴetti laana makko o ndiwaka o rutti toon to Maroc ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen direction générale des impôts et des domaines woni DGID ɓe ɓaƴini communiqué mabɓe noon siftande kay dendagal ɓen wiyeteɓe des usagers woni gollotoɓe makko yo gandu ko ñande capantati e goho lewru janvier ndu gonɗen ɗo 2025 ko nden tigui uddata woni dernier délai wonande kay wonande kay ɓen aroɓe kay ɓen tigui ko aroɓe jobde kay ko fati jobgol fiscal woni impôt ji e domaine mumen kay so on daali ɓenni noon yoɓe gandu kay wonde pénalité koko fawte hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen wuro witengo Amali ko wuro tawatengo e nder commune mo Tessékré mo e nder département mo Linguére ko debbo goto mo duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi biyetenoɗo Sadana Sow noon kañum tigui wara toon tawi ko wargo musgo no fewi ɗum waɗi ko ñande alkamisa ɓennuɗo ko jasiji noon o tigui o soppira tawa tigui komo soppa omo waɗa tigui copanɗe omo wadda tigui e nder ladde o yano wedda nder ladde ko yahannoɓe haajuji mumen noon kañumen tigui iti yiide goski enquête o noon nde uddita hen ɓoyani enquête o noon tuumi tigui ko joom galle makko noon ene inde mum fuɗɗiri ko G yettete ko Sow ko kañum tigui tawa tigui tuuma tigui wonde ko kañum yooɓi fittane makko tawi kadi ko piège woni koko tuufinomo kanko gorko o ɗon hollo tuufirimo ko ñande jamma alarba nde gorko o holli tigui wonde sellani ene wondi reedu musoru nden ɓe pini subaka law holli tigui yo habbu
Saret kanko debbo o nawmo tigi to suudu safride woni centre de santé wuro Amalingo nden noon ɓe jeehi ha ko juuti ha kene wona kilométre uji ɗiɗi walla hunde si kilométre e hunde ko ɗon tigi nde ɓe gari ha indira Dunel ko ɗon gorko yamiri tigi yo tello nde o jippima e saret kanko cuddiɗo ko ɗon tigi ƴetti jaasi walla tawi ko jambere soppimo coppanɗe e musta no feewi hawa wasa fittade makko woppimo ɗon caggal ɗum noon kanko gorko o caggal ɗum o ñiffi ko téléphone makko o ñiffi téléphone makko o suudo yittigi to wuuro witego Mewel to wuuro witego Mewel waɗɗani so yang nden gendarmerie udditi hen enquête mum ɓoyani tigi ko gendarmerie ɓe yang kañumen tigi jiitimo mbimo teeɓa kanko basɗo fittaɗo noon hono Sada So goskiki nawama to hôpital régional Elisabeth Diouf mo Dara ha joni ko ɗiɗi Sénégal keddoɗen jen ha to falde Tambacounda Goulombou ene tawe e nder Tambacounda Goulombou ɗo nonaɓe Goulombou noon en tawe oɗo saaha joni e fayre mawde no fewi caggal kay nde seeda toon ngaabu woni hippopotame woni ngaabu mawɗo no fewi soynama tigi ene yalti e ndiyam hen ene wuubo sara wuuro ngo gila kay hewɓe koliri wonde ceedima ngaabu ngu gila nden kay faade oɗo saaha joni yetta Diallo en yetta Kanen kay ha joni ala mabɓe kay ƴettuɗo direction faade toon to ndiyam to teskama noon e oɗo saaha teskama noon toon to Ngulum ngaabu ngu warino toon yimɓe hewɓe no fewi e oɗo saaha noon ko ɗum waɗi kulhuli mawɗi joga ha tenti noon e ɓen awoɓe tawi kadi ko wurɓe e ngoɗon maayo ha joni ko ɗiɗi Sénégal keddoɗen yimɓe tawi ko yimɓe yiɗɓe e yaadiɓe sehilaɓe député Farba Ngom maire des Agnam ɓe ƴetti tigui pellital darade kay haɓade kay ko laamu ngu laamu Sénégal yiiɗi fawde kay e dow leader mabɓe hono Farba Ngom ɓe kolliri tigui koɓe yubbinoɓe seppo tawi ko seppo de soutien wonande kay wonande on tawi kadi ko neɗɗo mabɓe hono député maire Farba Ngom ɓe kolli noon caggal kayde député maire caggal mum noon caggal ɗum noon adda caggal kayde laamu ngu nde laamu ngu addanimo tigui addanimo kay yidde kay ittude wutte teddungal makko ɓe kolli noon koɓe yuɓɓinoɓe seppo molantego Allah hollide kay wonde soutien ɓe jaadi e makko e nder hen kadi ɓe udditi ko wiyete kañet noon woni ko Allah wawno jullo beele kay ɓe mbawa yuɓɓinirde goɗon seppo e erago mabɓe ɓe mbaɗi e erago mabɓe ngo noon notama hen no fewi saabu kay e nder 24 heures woni e nder ñalawma goto tawi ɓe mbawi rendinde 19 millions 700 mille francs CFA woni koɓe mbawi rendinde woni tigui million ngaji nogas ngakkude seeɗa ko ɗum woni koɓe ndendini e nder ñalawma goto ɓe mbawi rendinde ɗum hollirama noon yimɓe hewɓe tawi ko wonɓe nder leydi hen ha e wonɓe caggal leydi kala woni diaspora mbaɗi hen juuɗe men ha no hannirta ni ɓe erima noon dendagal ardiɓe kay diine galleji diine ɗi kala kañumen kala nde kalate laamu ngu kay nde woppata tranquille on tawi ko leader mabɓe hono député Farba Ngom ɓe jarni noon kamɓe noon yuɓɓinoɓe kay ngoɗon ɗaɓini ɓe yuɓɓinde ngoɗon seppo e comité d' organisation ɓe kolli tigui eɓe jetta eɓe jarna diaspora o kala e darde mum faydude no fewi dari kay ha koppereje poɗɗe ni mbawi yaltinede gam kay waɗirde ngoɗon seppo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen on fannu keɗoɗen ha joni député ji jeeyaɓe e wallu takku wallu ɓe gandi tigui ɓe gaddi kamɓene ballal mabɓe molantegal Allah faade kay e député waɗnande mabɓe député mabɓe hono Farba Ngom ballal mabɓe ngal noon ko wawde rendinde kay avocat ji tawi ko avocat ji ɓurɗi kay jeeyaɓe e ɓurɓe teskede kay to banggue moƴƴude golle mumen ko ɓen tigui woni ɓe cuuɓi kay gam kay tekkinde ko fati e défense ono biteɗo Farba Ngom tawi kadi ko ɓuuri hewde e ɗiɗon avocat ji ɗiɓe cuuɓi ko ɓuuri hen hewde kay avocat ji jeegom ɓe cuuɓi ko ɓuuri hewde hen ko wonnoɓe jaagoɗo woni ministre uji e nder laamu leydi Sénégal ɓen jeegom noon hen goto ne wiye maître Alhaji Amadou Sall goɗɗo ne wiye Alhaji Diouf keddiɗo e Oumar Youma nayaɓo ne wiye Antoine Mbengue ɓeɗon kala meeɗino wonde e ministre uji battowo jeeyoɓo noon ko Ousmane Thiam wondude e jeegom ne wiye Adama Fall ko ɓeɗo sago ɓeɗon jeegom noon caggal kay nde Farba Ngom kañumne suuɓi noon caggal kay nde Farba Ngom kay huccodiri ɓeɗon jeegom noon ɓe kolliri caggal nde Farba Ngom huccodiri e commission anda okkay maɓe juɓɓin caggal ɗum maɓe joɓɓin conférence mabɓe
de presse andinde bandiraɓe kala holto alhaali o yarata kadi holno ɓe poti dardade kamɓe ɗiɗo avocat ji jeegom noon tawti avocat ji goɗɗi kadi tawi ko kokkoli ɗi Farba Ngom suɓi noon ɓen goni noon biyeteɗo Doudou Ndoye wondude Boubacara Cissé wondude Alassane Cissé e Pascal Gomis ko ɓeɗo ɗiɗo avocat ji woni Farba Ngom suɓi noon oɗo saaha joni kadi mbiɗen taksa wallu suɓima avocat ji jeegom tawtoya ɓeɗo kamɓe kala noon gam yidde kay tekkinde défense ko fati e tigui Farba Ngom e nder balɗe noon ɗeɗo balɗe tan mbiɗen nder balɗe seeɗa kay e nder balɗe kay habaru ko fati e seppo tan e nder balɗe balɗe seeɗa heddi ko fati e ngoɗon seppota ko seppode soutien hollirama noon ɓe mbawi rendinde sappo e jeenayyi millions e fawi sappo e jeenayyi millions e fawi 19 millions 700 mille francs CFA koɓe ndendini oɗo saaha joni e nder balɗe gaddaɗe he kadi woodi neɗɗo goto rokkiɓe ngeloba goɗɗo kadi rokkiɓe jawɗi ɗiɗi ɓe keewi kadi camion sappo bini bisuji sappo tawi ko mini car ɓe keewi tonne maaro wondude e ujunere litere tawi ko carburant ɗum foof ko balle ummorade kay e ɓen yimbeta ko yiɗɓe e yaadiɓe Farba Ngom importateur goto e nder kalisaji jaltinaɗi kay teskama hen ko waaji goto tawi ko importateur woni tigui gadduyowo marchandise uji caggal leydi kañum wawi rokkudeɓe kañum goto yaldini 5 millions woni million ngaji 5 tawi ko franc CFA teskama kadi opérateur économique goɗɗo yaltini million ngaji 3 sagataɓe Sénégal naɓe kadi wonɓe toon to dowlaji didde Amérique kañumen ndendini million ngaji ɗiɗi tawi ko diaspora ɓe France ɓe ndendini 1 million 716 mille 100 francs CFA tawi ko diaspora Gabon kañumen jaltini 1 million 620 mille francs CFA marché no foof noon ko gam yidde kay yuɓɓinde marché ngo marché woni tigui seppo ngoɓe jiiɗi wadde ngo hano hannirta ni tawi kadi gon seppo ɓe jiiɗi yuɓɓinde ɗum ko ñande no gasi tati lewru janvier siftinde on noon ko ñande talata janggo no gasi go janvier Farba Ngom foti darade yeeso commission an oko ko fati kay e ko tuma ko commission and oko noon ko gila ñande aljuma o tafa tawi kadi ɓen o tafa noon ko sappo e goho député e nder ɓen sappo e goho député hen député ji jeenayyi ko député ji coalition Pastef hen député goto ko taxa wallu hen député goto ko les non inscrits ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni caggal jaltugol aduna biyetenoɗo Serigne Mame Atta Mbacké jaltunoɗo aduna kay gila alkamisa ɓennuɗo o jaltunoɗo aduna gila aljuma ɓennuɗo henen o jaltuna gila aljuma ɓenni ɗo tawi kadi koye mawɓe murid en o jeeno laamu leydi Sénégal noon nuldi sete timmude no feewi toon to Touba beelen yettinira toon duwawuji mum faade makko famille makko e faade dendagal murid en kala ardi oɗon délégation noon mo laamu ngu suuɓi ko ministre Moussa Bala Fofana ene tawtoya kadi e nder tawe nder oɗon mission kadi nder on délégation ne tawe hen kadi député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ne tawe hen kadi jomagal goto wiye Cheikh Thiam ko altine hande o noon ma cérémonie diine mawɗo no fewi yuɓɓine kay to legal bitegal Magama Ibrahima gam kay waɗandemo darñe hommage on Serigne jaltuɗo aduna to Serigne Fallou Mbacké noon ko khalifa kesso cuɓaɗo e oɗo saaha joni o holliri tigui weltare makko o yetti o jarni laamu leydi Sénégal e oɗo délégation timmuɗo sete timmuɗo mo nuldi toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so nummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen dadiɓe leydi Mali ina jokki kay e oɗo saaha kala haɓade kay rende leydi ndi ɓeydude nden ka ekkisal e nder johli leydi he kala koye ndina mbadi noon police ji ɓe commissariat de police ɓe seenu e gardugol commissaire principal Hamidou Diakhaté e cukko muɗum hono Lassina Keita ɓe mbaɗino opération pattimle miijo ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati lewru décembre 2024 goni ɗo ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima hen noon hen sagataɓe joyo tawi ko dartonoɓe wadde trafic arme wondude munition mum kala e wadde trafic de drogue commissaire o noon o yetti o manti dendagal police ɗi kala e nde ɗon darde fajiri no fewi oɗo opération tawi ko opération baɗɗo réussite ha joni koye on fannu keddoɗen police ji ɓe commissariat de police ɓe sira koro Maguette na ɓe kañumen e gardugol commissaire principal Sory Ibrahima Tunkara kamɓe ɓe teɓima fedde
ɓe wiɓe tawi ko dartanoɓe wujjude motoji ɓe tawrama noon eɓe jogui kamɓe fedde noon koɓe sagataɓe nayo ɓe nanggama noon ko guel ñande sappo joyi lewru janvier ɗum woni no ɓe tawrama ɓe jogui motoji jeegom wondude laalade woni pesaji taw ko pesaji rechange liɓe mbaylitta kay mbadiji motoji soɓe gujji haaɓe mbawa yeytude ɗum ha joni ko ɗiɗi mbaɗi keɗoɗen ko aleda hanki o wonno manditare wattore duuɓi 64 ko armée leydi Mali armée leydi Mali sosa général Assimi Goïta noon horejo transition laamu ngu o e nder discours makko à la nation o holliri tigui e nder ɗi duuɓi e holliri tigui e nder hitande 2025 woni hitande gonɗen nde o holliri tigui ma armée o ɓeydo sembitirde ɓeydi sembe mum ɓeyde hattani mum ɓeyde mbaaw mum kadi ɓeyde saabu o holliri ma waɗe création taw ko lindi industrie militaire malienne woni tigi ma tigi société ji usine aji ma mbaw afede nder leydi he taw ko militaire uji kañum en golloto e ɗiɗon usine aji ɗiɗon société ji o holliri tigui ɓoyata tigui ma ko fate montugol autoji taw ko autoji tawi ko autoji montugol société taw ko société montugol autoji ɗin autoji noon taw ko autoji tawi ko autoji tactique léger ma mbaw montede hen tawi foof e nder hitande 2025 tawi ko wonata koye juuɗe koninkoɓe woni militaire uji leydi ndi o holliri kadi ɓoyata ma leydi ndi wawa hebde kay usine tawi ko usine pewno pétalaji e kuure mum woni munition ɗum foof tawa kadi wonata koye juuɗe koninkoɓe leydi ndi foof noon ko gam yidde kay ƴellidde armée o hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keɗoɗen leydi Mali noon ɓe keewi camp militaire kesso pulo jaaduɗe jamanu tawi on kamo tawete nokku biteɗo Bani Mounouthie e wiide kay ministre mabɓe de la défense hono général Sadio Camara ko kanko noon ko kanko e hoore makko général Sadio Camara kanko waɗi inauguré oɗon camp militaire on mo tawe temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e lamorgo leydi Mali woni Bamako omo tawe boowal jajgal no fewi tawi wettago muɗum ko ujunnaje jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e jeetati hectare ene tawe makko noon e nder camp kesso bahaɗo ene tawe makko ko wiyete poste de commandement ene tawe hen kadi ko wiyete zone de vie woni hoɗande konimkoɓe ene tawe makko magasin mawɗo to armée ji moftete e caali mawki to belendeji ɗi cakkoto wondude réseau ndiyam tawi ko kewɗo pression no fewi ene tawe e nder makko golle kawno magol kawgol golle ɗe foof gasi koye nder lebbi no gasi goo ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni ñande jamma sappo e jeegom e yimɓe joyo tawi ko jeeyaɓe e combattant ji front de la libération de Azawad ɓe mbawi tigui addude koye mabɓe ha ɓe jetti kay e yesso koninkoɓe ɓe jogini petelaji mabɓe e dendagal matériel mabɓe boɓe joguino kala hollide kay wonde ɓe mbaɗi rendre e oɗo saaha kay ɓe natti jeeyede e compétaji ɓe jiiɗi jam woni ɓe jebbilima ɗum noon ɓe kolliri tigui commandant de la zone de secteur 3 de l'opération Maliko hono colonel Saydou Bassirou Niangadou kañum tigui jabɓiɓe nde ɓe tina en gara kañum jabɓiɓe kay to natirde wuuro kañum jabɓiɓe to natirde wuuro Tombouctou kay ɓe joƴƴini petelaji mabɓe hano hannirtini ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Burkina Faso paaɗe nan e dow lawol hakkude Dori faade Tehera woni tigui hakkude to banggue rew ɓajo funnague leydi Burkina Faso faade hirnague leydi Nigéria ko camionneur uji nayyi woni Maroc naɓe nayo taw ko dognoɓe camion ngaji marchandise kañum tigui bifta e oɗo saaha joni hay goto anda tigui toɓe keedi ene sikka noon ko cotala bitegal état islamique dans le Grand Sahara kañumen foti biftade ɓe laamu Maroc noon ene jokkodiri tigui e laamu leydi Burkina Faso ɓe ƴettide peeje kay beele ɓeɗo chauffeur nayo woni de 4 camionneur marocain ɗe mbawa yitede tawa celline kisi mbawa woppitede ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndoukou. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe o TV kabri men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi hono Niger toon dey ene wayno jaydi yanke Seyni Amadou ha hande woni koye juuɗe laamu ngu ko rédacteur en chef taw ko chaîne privé noddirteɗo no Canal 3 ɗum noon ko wayani kadi o jamma ko ñande asatare joffi kay ñande alatare wonno ko sappo e jeetati joffi sappo e jeenayyi lewru sinu ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi taw ko police judiciaire nanguimo caggal kay ndeɓe mbawi kay wono dartinde wono tawade ko Canal 3 ɗum noon nder pour lewru caggal ɗum kadi o wawi kadi baggi
moƴƴinde wonde tawko ko kala fonction taw ko loro ande performance taw ko gouvernemental ɓeɗon en jakorde o wawi bayi ɗum laamu ngu noon mettidi hen no fewi caggal ɗum ono jaggimo toon to cadde commandant sous poste de police mo 7e arrondissement mo Jamena o deyi tumama toon e bonnugol suka debbo Diawo e duuɓi nogas e nder jamma 15 hay 16 lewru silu ujunaji nogas e joyyi e oɗo saaha kay amo jogui caɗele no fewi Madagascar toon dey ko franco malgache toon mbiyete kono Paul Mayor toon dey kankone ko wawa kay kankone ko ñaawede toon guila ñawano toon guila e lewru juillet ujunaji ɗiɗi nogas e goho ha duuɓi nogas e nder Dumbourdo ɗum noon wawademo kay wiide wonde am waɗa taw waɗa ko coup d'état taw kadi o winno kadi ko warde on taw ko président André Rajoelina ɗum noon e oɗo saaha noon kanko ko officier promonoɗo to école militaire française mo Sireste ɗum noon dey ɗum noon ko toon mo soka toon to Madagascar ɗum noon dey galle makko dey ene ñaagui hono Paris e waɗata feere kay waɗa hen rawa hen koyɗe taw kadi ko jaam mbaɗa kay mo arta e nder galle makko ɗo ko RDC Congo ɗum noon ene wayno dey kanko République démocratique du Congo o woni RDC Congo ɗum noon waɗi kadi kanko haalde mo mawde ñande 17 lewru siilo ujunaji ɗe nogas e joyyi kanko président o Félix Tshisekedi o wi noon e ambassadeur mabɓe taw kadi ko toon mo Kinshasa o wi dey yo leyɗele kay taw kadi occidentaux ɗi mbaɗa feere kadi mbaɗa sanction ngaji taw ko ɓurɗi kadi herorade Rwanda kañum kay wambi taw ko groupe armé mo M23 taw kadi ko wolɓe kadi contrôlé taw ko parti mo province mo nord Kivu Ghali Abouba ko ɗum no temmuɗon e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayago TV. Gorkay mini ayanga kida tomi ko jande heblo sukabe Afrika netawno jande nene laabi kadi humpede welani humpitede ɓuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo hetto jande men jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV takkusan juulama ha to galle ceerno JBC to Kuufa ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo Melga Wuro Jinneji ko on takkusan kadi juula ha to galle Mande Mansa Keita toon to Ségu e ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji dentude Amérique pudorɗen Donald Trump saison 2 woni tigui 47e président mo dowlaji tentuɗe Amérique ko altine hande o no gasa lewru janvier o ƴetti golle makko to galle daneje o lomti noon ko Joe Biden noon kañum ittinoma e jappere laamu caggal nde o wanno mandat goto Joe Biden kañum waɗi mandat goto o arti oɗo saaha joni o arti e jappere laamu ngu gam ardade leydi ndi kay ɗo e duuɓi nayyi ko sanga 17 noon waktu Fouta ko nden tigui kanko Donald Trump o waɗi prêté serment to Capitole mo Washington cérémonie noon hewno wadde ko boowal kono teskede kay oɗo saaha joni jangol cattugol tawi ko jadugol glace gongol toon ko ɗum saabi cérémonie o waɗa tigui ko nder palais de congrès to mbiɗen Allah kewgol jangol caggal ɗum caggal ɗo waɗi discours makko noon taw ko discours inaugural oɗo ñalawma kay fonno tan ko wonde discours koɓe mbiyata discours inaugural tuddayi kono noon kanko Donald Trump o haalanno tan o holiri tigui wonde ko ciifowo ñalawma hande o décret ji kewɗi kay tawi ko ɗina e nder ɗin décret ji tawi hen ko fati ciifgol kay ɓeydigol ndenka e kisala to keeri dowlaji tenduɗe Amérique e tawi hen kadi ko ciifgol ko wayno production gaz e pétrole e goɗɗum kanko hono johoreji leydi jaltuɗo woni Joe Biden o holliri tigui o tamma o tawtore oɗon cérémonie taw ko cérémonie d'investisseur comité d'investisseur halfinaɓe ko fati juɓɓinogol
oɗon investir Donald Trump o ɓe mbaɗi tigi ɓe keeɓi taw ko balɗe ɗen donation woni dokke ɗen dokke noon tawi ko record hono mum meeɗa yiyeede kay so président dolaji tedduɗi Amérique ene jooɗo sabu ɓe kolliri ko ɓe keeɓi ko ɓuuri 1.7 million taw ko haalis dollar taw ko yerlitiɓe adduɓe koppereji men taw ko joom ngaluji joom société ji gam wallideɓe kay ha cérémonie o rewa lawol hano hannirta ni koto leydi Qatar paaɗen caggal nde cessez-le-feu woni tigi dattidgol fiyande sifa hakkunde Israël e Hamas ha Qatar noon laamu leydi Qatar ɓe kolliri tigi wonde maɓe nuldu million e no maɓe kullu maɓe neldu 1,25 million litre carburant woni kala ñalawma eɓe nelda 1 million 25 mille litre carburant eɓe nelda ɗum toon kamɓe Qatar eɓe nelda ɗum to banda de Gaza ɗum noon ko ɗo e balɗe sappo gadane gay ko cessez-le-feu tugui ñalawma hande alada hanki ha kay ɗo e balɗe sappo so tawi cessez-le-feu ne jokki kay kala ñalawma eɓe nelda toon 1 million 25 mille litre carburant ha joni kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Russie paɗena Vladimir Poutine kañum woni hoore leydi Russie o holliri tigui wonde omo paari kay waddude dialogue woni kaldigal e Donald Trump hoore dolaci dentude Amérique beele jaam e kisal en arta hakkude Russie e leydi Ukraine beele guerre ene darto o waɗi noon félicité Donald Trump altine hande o waɗi ɗum félicité noon waktuji seeɗa kay ko adi kene ƴetta golle ko ɗon kadi o weeɗi ɗum junggo to banggue kaldigal koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe nanggui zéroji ɗiɗi wondude colonel goto tawa kadi ɓen noon ko bureau d' enquête leydi Ukraine kañuma hooli wonde ɓe teɓama ɓe nanguira noon ko wadde kay ko wiyete inaction wondude négligence woni welsindade e wasde toppitade golle mum kadi wadde ko yamirno kay wasde toppitade ɗum ko ɗum addaniɓe ittede addede kay nanguede ɗo saaha joni ɓena coka koto leydi Chine paaɗena to leydi Chine bannoɗo jangu tawi jangu mum ko jangu seɓɓitima woni tigui attaque terroriste tawi kadi ko hutorno koko wiyete voiture bélier woni jolde auto mum ene gurño yimɓe ene wara yimɓe e guna jangu noon on bannoɗo ngu jangu toon to leydi Chine o warino fodde capantati e joyo innama aade ko ñawono noon tawi ko ñawore wargo ñawore makko wargo noon ko hande joofi saabu kayim ko hande fittani makko itta woni tigui o waɗama exécuté ñalawma hande o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon seydi mon Ghali Abouba roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco so tawi ko nangganɗen kaɓirɗe ha mbawan yiide hen to banggue neta ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ñalawma janggo so ala fatti so tawi ala ko faɗi ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on